weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to jingue jeeri to jeeriyel tumbere to mareysa to lobbudu barogala to lojol to wuuro guijile to mafodu ɗalla haya to hudallayi sinthiane diakiri to agrissa to hoore ñiiwa to ligel deede ko on takkusan juula ha e nder galle alhaji oumar den ha to galle alpha demba to likseba guural yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie jamma hanki o Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o waɗi jillu makko e yoga e nokkuji halfinaɓe ko fate nden ka e kisala wuuro Nouakchott to leydi Mauritanie ha joni hono joom suudu hoorejo leydi ndi o jaɓɓama altine hande subaka to wuuro men kay hayɗi to leydi Sénégal dadiɓe halfinaɓe nden ka e kisal maje kaɗeɗe Dakar ɓe kolliri tigui ɓe keɓima bateau ndemdunoɗo drogue kewɗo to leydi Mali colonel Assimi Goïta o waɗi prêté serment o woodi altine hande o jooɗima e jappere laamu kabruji to leydi Nigéria ma en kaale jaltugol aduna biyetenoɗo Aboubacar Chakawi kañum wonno mawɗo catala bikor Boko Haram kabruji men joolam jaɓiri ma en jaa ha to Pakistan to leydi Russie to leydi Chine ha to Yemen bisimilla moon e ketki hotodirte joni jañoɗen. ɓatake majjere ɓatake langal hono Abdoulaye Julde Ba ko sehil mum kadi ko guiƴuma majjuɗo tawateɗo to leydi France ko kañuma yettiniɗo kayido Adama Dawouda Molo ko mawnuma majjuɗo o tawateɗo to leydi Sénégal eɓe ñaagui dendagal bandiraɓe julɓe e sehilaɓe kala to goni eɗen mbawi wonde kala e mumen nanɗo walla jiiɗo ko fate ummade e miñiɓe be sehil mabɓe biyetenoɗo Ousmane Dawouda Molo noon majjiriɓe ko guila hitande 1993 woni guila 1993 ko guila nden ɓe mbayri nande alhaali makko kanko Ousmane Dawouda noon o yalti galle ba makko koto wuuro mabɓe wiyetego l'Islam ko guila 1993 o yalti ɗon ba makko wiyeteno ko Dawouda Molo nene makko ene wiyeteno Sadio Mamadou o wayri noon nanede ko guila kay e wayri ɓe mbayri nandemo noon ko nokku to wiyete Saroya to wuuro wiyetego Dialakoto ko ɗon ɓe mbayri nande alhaali makko guila nden noon faade oɗo saaha joni fodde duuɓi 36 ɓe jiyanimo ɓe nananimo eɓe mbaɗi erago noon faade dendagal bandiraɓe julɓe kala jiiɗomo walla nanɗo ko umme makko nde wawata jokkodirde e ɗeɗo tonggode mbaɗa 00221 ko numéro leydi Mali no ko numéro leydi Sénégal 00221 mbaɗa 77 516 59 44 kawrata koye biteɗo Adama Dawouda Molo ko mawni ko walla mbaɗa 0033 622 53 47 89 kawrata koye biteɗo Abdoulaye Julde Ba on ko sehil makko tawateɗo to leydi France mbiɗen numéro mum ko 0033 622 53 47 89 eɗen ñaago Allah tan yo Allah hollinmo taw omo selli omo hiisi allahumma amina. Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa Ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danwal kala Ceerno Djiby Sy ko laabaɗo listikara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa Ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotake kala
ceerno jibisi ene jogii leɗɗe e fannuji ɗiɗi heen fannu gooto so tawi a ƴettiɗe leɗɗe fodde 13 rafin yalta e ma haa laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta e ma haa laaɓa ceerno jibisi ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi o yenanama ka miskino Allah mo safruma ha cella tawa hay mbuɗon namdaki so wona noon wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mo wahlita ha habba walla o janowo barogal ceerno jibisi ene safra worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu ɓe mani mumen moƴƴani e joguiɓe mani cetta kala ceerno jibisi ne safra wonduɓe korte weddoɗaɓe dabruji weddaɓe korte e wonduɓe liggeyaji bonɗi e arsigaji uddiɗi ceerno jibisi ne jogui pegge ene waɗa usula pegge ɓeydoje arsigaji e ittoje badane kala hano hannirtani ceerno jibisi ko laaɓaɗo listikar so tawi a rokkimo inde maɗa inde nene ma o waɗanma listikar ha cikka ko nder ɓerde ma o huuɗi walla cikka ko wol kodduɗo e makko e kodduɗo ma e saaha kala ne haalanma haalama ha laaɓa ceerno jibisi kollaɓɗo reedu malaɗo woni newiɗo sanne sanne ceerno jibisi ne wiya dendagal kilineɓe mum kala garowo yo addorto waɗiri safaruji mum e ayiji mum ceerno jibisi ene tawe nder nakshota base makko mawɗon tawe nder nakshota legal ne tette waɗɗani jeere ne tette kala taximan walla kala chauffeur mon namdiɗa yona e base ceerno jibisi ma adde ha yettinma ceerno jibisi ne jogui base muɗum kadi to wuuro men wiyetego ñooro nder leydi Mali woni toon ko miñi ko numéro téléphone mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno jibisi noon numéro makko ko 47 22 80 84 kala jiɗɗo ɗo ko laaɓi yo jokkodire ceerno jibisi kollaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine jeeɗiɗi lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e habrirde he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba honno mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen Sidi Wula Zahaf ko jagoɗɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui aleda hanki o jeegom lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho e nder jokli leydi Mauritanie kala ko holkisa hen ko ujunere capanɗe jeegom e yimɓe ɗiɗo e nder holkiso he noon capanɗe tato e ɗiɗo tawama e jaati ko fidaɓe mboroso coronavirus e nder ɓe cellano ɓe hen ɗiɗo kawdiladial capanɗe nayyi e jeegom kepti cellal mumen hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen joom suudu Mohamed Cheikh El Ghazouani woni joom suudu hoorejo leydi ndi walla mbiyana premiére dame biyeteɗo Mariame Fadel Da o yettima altine hande subaka to kay haydi addimo ɗon noon ko jilluta ko jillu gollala ma o arda toon noon ko fate cérémonie lancement phase ɗiɗaɓo ko fate projet biteɗo autonomisation des femmes woni tigui darde darade kayde rewɓe poti darade dole mumen ponno ha mbawa wawde jogade koye mumen hano hannirtani o tawi noon ne ari jaɓɓade mo to bowal laaɗe diwaje ngal kay haydi o tawi toon waali woni gouverneur mo kay haydi biteɗo Ahmedou Wulu Sidibé o tawi toon kadi ministre des affaires économiques woni Ousmane Kane e wondude e ministre kalfinaɗo ko fate cellal aadi woni Sidi Wula Zahafa e hoorejo conseil régional mo gorgol wondude e hoorejo conseil régional mo Hoddila Garbi e wondude e hoorejo conseil régional mo Aseba e mo Barakna e mo Guide Magakala o tawi toon kadi commandant 7e région militaire ene ari jaɓɓademo wondude e les élus de gorgol e responsable uji service aji régional uji kewɗi gari jaɓɓademo to bowal laaɗe diwaje ngal kay haydi ha joni ko
leydi Mauritanie keddoɗen to Kirama Sen noon brigade gendarme national gendarmerie nationale mo gaddama Kirma Sen tawateɗo e nder falde traza ɓe kolli tigui ɓe teeɓima sagataɓe sappo e goho tawa kadi ko ɓena witeɓe les passeurs noon woni nangoɓe yimɓe kayitaji mumen kalisaji mumen ene mbawa nandude ɗumen e nder leydi Mauritanie ɓe noon ha tengtidira nafcoto lamrugo leydi ndi ɓe kolori ko ñande aseta ɓennuɗo o ɓe nanga kamɓe sappo e goho ɓe noon ene tawe hen hoɓɓe taw koɓe jeeyaka e leydi Mauritanie woni nationalité ji kewɗi ɗi jiida cirola e nder ɓen noon hen jeegomo ko Mauritanie naɓe e nder ɓen jeegomo Mauritanie naɓe hen jeeyo ko chauffeur aɓe taxi keddiɗo o noon ko kañum woni intermédiaire woni melangue kañum yeehi heewi yaade ha to Nouakchott addoya kayitaji ha to Rosso nde ɓe mbawata rokkude ɓen tawa kadi ko natoɓe nder wuuro Nouakchott kayitaji ɗi fenade nde enquête waɗa woni losgoji jajƴine mbaɗa hen tawama tigui neɗɗo goto teɓama hen taw ko koɗo o tawa nder Nouakchott legal Arafat o tawrama tigui on fewnata ɗin kayitaji taw ko kayitaji biteɗi falsifié woni kayitaji fenade ɗi o fewnata e nder legal Arafat o tawrama noon matériel informatique e machine aji kewɗi e kayitaji ɗin kayitaji ɗi o fewnata e machine aji ɗi o fewnirta ɗin kayitaji e nder ndeɗon hitande e nder ndeɗo hitande noon gendarmerie mo diwan mo Trarza ɓe kodori tigui ɓe teeɓima tugui ko hitande dari faade oɗo saaha joni fodde 1.5 sagat yinnoɓe nadde ɗanne suuɗeru ɗanne ɗe ndewani lawol e nder leydi Mauritanie ha tengti nder Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aleta hanki jamma hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani o waɗi visite makko e nokkuji kewɗi taw ko nokkuji halfinaɓe ko fati en ndenka e kisala wuuro Nouakchott o erima noon dendagal e nder o yettima noon e nder nokkuji tati e nder nokkuji tawteɗi e nder wilayaji tati tawteɗi e nder Nouakchott o erima dadiɓe ɓe noon nden ɓeydoto darde mumen no fewi nde dartone doole mumen ponno ha mbawa tigui ɓeydude ndenka e kisala wonande kay ɓesgu Mauritanie naɓe wurɓe nder Nouakchott e jeeyi mumen kala ɗum noon o yahani goto omo yaadi e ministre de la défense woni jagoɗo kalfinaɗo ndenka e kisal leydi ndi omo yaadi kadi e ministre kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccingol laamu omo yaadi e chef d' état major général chef d' état major de garde national omo yaadi kadi e chef d' état major mo gendarmerie omo yaadi directeur général sécurité leydi Mauritanie oɗo visite noon waɗi tan ko caggal kay balɗe seeɗa teska tigui wargoji e guykaji guiɗi hinde braquage jokkodirɗi e nder wuuro Nouakchott ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar seno wimata leydi Mauritanie koto Sénégal paɗen dadiɓe leydi Sénégal halfinaɓe ndenka e kisal maaje kadɗe Dakar woni ɓe marinane ɓe hinde marine nationale e ballal armée de l'air ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima bateau on bateau noon ko dimdanoɗo drogue ha teddi ɓe nangui bateau o noon ko ñande jamma 5 ene wiyata jeegoma lewru korse gonɗen ndu ɓe nangui bateau o noon ko 150 kilométre e nder maaje kadɗe ɗe Dakar ɓe kalani noon holno foti quantité drogue ɓe tawi e nder bateau o he kono ɓe kolliri dendagal membre d' équipage woni tawaɓe nder bateau ɓe kala ko hoɓɓe e nder ɓen hoɓɓe noon tawama hen tigui hen nayo ko endonaɓe hen goto ko Mauritanie najo hen goto ko Syrie najo keddiɗo ko Libye najo men ma en gartu e on kabaru noon so tawi en keeɓiɗo ko ɓuuri labde ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗi subaka hande noɓe kewi wadde kala subaka so huccidire ɓesgu leydi ndi haalan ɗumen ko fate bilan santé mo leydi Sénégal ko fate coronavirus ɓe koliri noon e nder waktuji 24 cakkitiɗi ɗi ko 360 neɗɗo kolkisa e nder holkiso he noon 33 tawama e jaati ko fiɗaɓe mborosa coronavirus to ɗum ɓetama to banggue pourcentage ene hollira e nder temedere kala hen ɗiɗi piccal 50 ko fiɗaɓe e nder ɓen hen 17 ko contact suivi hen 16 heddiɓe ko cas communautaire e nder ɓe cellano ɓe 17 kadi kepti cellal mumen joyo ene tampi sanne ma ɓallete to banggue foof on tawi hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fana ɗiɗo kawrela diala leydi Sénégal tugui ko borosonati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima 41 ujunere fayi temedde jeeɗiɗi e sappo e tato neɗɗo winditiɓe doggol corona e nder ɓen noon hen 49 ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayo e jeetato kepti cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedere capanɗe nayo e jeetato ɓen woni hawrunoɓe e ladiala e ñalawma hande o ko heddi e juuɗe safroɓe ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom ko ɗum woni ko hedde e juuɗe safroɓe ɓe kolliri kadi e nder bulletin de santé mabɓe ñalawma hande o wonde tuggi kay ko ñakko ngo naati leydi Sénégal faade oɗo saaha joni dendagal ko ñakki ɓe jettima 464 ujunere fayi temedde joyyi capanɗe nayyi e goho neɗɗo woni 464 542 personnes ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal
ganduɗa ha joni boya ñanga wondude e tafatina ko biriji ɗiɗi sippirteɓe taw ko dowluɓe no fewi e nder leydi Sénégal eɓe ponno wadde noon face à face mabɓe gadana ñalawma hanki o yeeso jayndiyankoɓe e yeeso supporter uji mabɓe kono noon on face à face noon laatima tigui ko garmi gara caggal kayde garmi gara caggal kayde ɓe garno ha to toon tigui to télé ha to yesso télé to ɓe ponno wadde wonno face à face ɗo ko ɗon tigui wonti garmi gara hollirama noon ko tafatine ko kañum idi yettade nde o ari noon darima damal ɗo ko juuti o natani mo faadi ha waktu o timma ɓoyani mum noon ko ɗon tigui boyiya ñang ari ene arde yimɓe mum noon caggal nde ɓe jetti ko ɗon tigui wonti garmi gara hakkude ɗiɗon supporter uji garmi gara noon wonti kareli e beddodiral kaaƴe e dennagal ko neɗɗo hawri kala ne weddo hollirama tigui orloji otoji kewɗi kili he kelama hen e nder ɗin otoji kelaɗi hen otoji tati ko otoji boyiya ñangam hollirama kadi yimɓe gañima hen taw ko gañande kaknide ne fewi boy ñang noon hollirama tigui on ɗum nde waɗi noon ko ɗon tigui kanko boy ñang o yetti kanko gongo tefatine noon hollirama kanko biteɗo tafatine nde watti garmi gara ko ɗon tigui o faati galle makko boy ñang de noon hollirama kañum yettima to plateau cittiri tigui e jeydiyankoɓe kono kañum hollirama tigui police ji tawama face à face o kono haɗani garmi gara o ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Rufisque ko yurmini noon ko hamni kadi waɗi ñalawma hande o yitama e nder subaka hande o e nder commune mo Rufisque ko bebbeyel jibinagel ko ɓoyani woni ko wiyete nouveau né tawa kadi ko gorel kañum tigui yitam ene wedda e nder jinde subaka hande o to legal bitegal Jorga Chérif tawategal e nder commune mo Rufisque banggue hirnangue ko sukaɓe almuɓe noon baydaji tako wosi kañumen tigui iti yitude on ɗikkine goski e nder jinde ko adi kay ko laamu ngu yettine ɗuma ko nde laamu ngu tiɗi ɗon nan teskama tigui ko sapeur pompier en ko kañumen garen ɗon goski bebbeyel ngel ɓe nawi ɗuma to hôpital uji beele kay ne waɗe autopsie ha ande holko wari bebbeyel ngel beele kadi ne ande holla jibinɗo ngel eɗen mbiya tan dendagal rewɓe jibinoɓe kala saaha mbara walla beddoyo gandu won rewɓe yimɓe jibinde ene donki e oɗo saaha kadi hande aduna hande o nokkuji kewƴi nana pewna wonande kay ɓeena ɓe mbawa rende ɓiɓɓe sukaɓe men ne mbawi joƴƴinde toon ɗin bebbeji tawa kay wona ittude pittari men walla weddade ɗumen e jinde ko hunde hamdinde no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni to Dakar to Parcelles Assainies e nder legal bitegal Parcelles Assainies ko e nder legal bitegal Parcelles Assainies ko hollirama tigui to Parcelles Assainies noon ko gorgui jen woni debbati gorkati goto woni gorgui jen ko kañum walla mbiyan homosexuel ko kañum tigui feñño e nder legal he caggal nde o feeñi e legal he ɗo yiɓe ñukke makko yimɓe hewɓe ñukke makko ɓe piimo piggal musgal no fewi ɓe piimo ha watti dardude gotel hollirama tigui so wonano police yayo makko ene wawi tigui o wasa hen fittade makko Macky Sall horejo leydi Sénégal o waɗi haalande makko noon ko ɓoyani ko e nder leydi Sénégal o ene holliri tigui wonde so tawi kay omo lutti ardade leydi Sénégal ko wiyete gorgui jen woni homosexuel ɗum ha aduna firto wattake légalisé e nder leydi he woni tigui jaɓetake e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal noon e oɗo saaha noon doctereɓe leydi Sénégal e laamu kala darino dole men ponno gam yidde jengtinde leydi ndi kay e oɗo saaha joni e mboroso coronavirus e oɗo saaha kadi teskama ko rafi kawni no fewi taw kulɓiniɗo fuɗɗi yitede e nder leydi he ha tengti to Saint-Louis e to Saint-Louis kadi ha tengti nokku biteɗo Kayara on rafi noon e nder waktuji capanɗe nayyi e jeetati woni nder balɗe ɗiɗi fodde capanɗe jeeɗiɗo e nayo tawrama olon rafi o noon so nangui neɗɗo hawrata hokkata ɗum tigui ko reedu dogoru sattude no fewi wondude e toure musde no fewi e oɗo saaha joni noon docteur ɓe ƴetti ko wiyete prélèvement woni tigui ɓe itti échantillon ngaji ɓe rafaɓe nana waɗe loskoji beelen ande on boros holko woni holko saabi ɗum e holno fotata kadi safrede hano hannirtini kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen wimi to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen ko altine hande jeeɗiɗi lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho colonel Assimi Koïta kañum tigui woni oɗo sañum waɗi hande ñalawma hande o waɗi ko wiyete prêté serment woni o wondi ma o ardu leydi ndi hano hannirtini ko ñalawma hande o noon yeeso cour constitutionnel ko toon tigui o waɗi prêté serment ma kanko hoorejo o suuɓima kadi hoorejo jagoɗo biteɗo Suguel Maïga taw ko goto e mawɓe M5 RFP mo yimɓe kala hakkillaji mumen nangguno ko on suɓete e ñalawma hande o noon ɗum laatima hano
hannirtini ha joni ko leydi Mali keddoɗen gila ñande nogas nayi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas gonde colonel Azimi Koyta derguinno laamu sabbordu e gardugol banda o caggal ɗum noon catala CEDEAO joɗinoma batu mum ɓe jowino kamɓe leydi Mali ɓe jowi hono galɗo catal kadi bitegal IA woni Union africaine e wondude e leydi France e dowlaji dentuɗi Amérique kañum kala ko yonoɓe leydi Mali guila ndena e oɗo saaha joni noon tawtoyiɗe ɗon institution ngaji ko biyeteɓe banque mondial ne kañum e hoore mum e holliri e oɗo ñalawma hande ɓe jowi leydi Mali ha diwa oɗo saaha hande leydi Mali refti lawol kala dendagal noon ɓe kolliɗo e nden noon mbuɗu ngo ummata koto banque mondial faade leydi Mali ɓe kolliri kadi hay fotoje ɓe ponno tawa kadi ko ciifanoɗe to cuwa yaltude en koye mumen ma waɗe bloqué yaltata so wona kay leydi Mali refti lawol ha no hannirtini ha joni ko leydi Mali keddoɗen Goodluck Jonathan ko mennoɗo wonde hoorejo leydi Nigéria e oɗo saaha kala guila kay e laamu transition gadano guila coup d'état gadano kanko woni tigui koolaɗo kuuɓal walla nelaɗo kuuɓal koolaɗo e nder fedde CEDEAO to leydi Mali kanko Goodluck Jonathan noon hollirama tigui omo tijja ñalawma janggo o jeetati e ñande jeenayyi e juin gonɗen du omo tijja to leydi Mali to Bamako lamorgo leydi Mali maw arto noon joddade e parti e yimɓe dawrugol o joddo kadi ardiɓe transition ngo addatamo noon ko yurnitade so tawi kay e batu bannongo janden ñande batu waɗnongo taw ko batu sommet CEDEAO wanno to akkara to lamorgo leydi Ghana tawi kay gueɗe kewɗe ɓe jaɓino transition so tawi kay ene lutti wadde ɗum hano hannirtini walla ala ko ɗum addatamo ñalawma janggo e ɓawo janggo e nder Bamako lamorgo leydi Mali ha joni siftinde o noon kanko Goodluck Jonathan noon hollirama tigui o arani goto omo arde c'était timmude no fewi e nder ɓen ɓe o arde omo arde ministre kalfinaɗo gueɗe caggal leydi taw ko leydi Ghana omo arde kadi président commission fedde CEDEAO omo arde c'était timmude no fewi kanko siftinde on kadi ko ɓoyata ko fedde CEDEAO ma jooɗo sommet mum taw ko sommet ordinaire batta o batu mabɓe batto laabi 50 wala lawol ngun batu noon joɗoto koto Accra lamorgo leydi Ghana ɗum noon wonata ko ñande 19 lewru korse ndu gonɗen ndu ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade o ɓayini communiqué makko mo tonggode 450 ko fate mboroso coronavirus ndena tongoɗo on communiqué noon ko ñalawma hanki o ɓayi kikiɗe hanki kirɗo o ɓayino kikiɗe hanki o ɓayini ɗum o holliri noon e nder waktuji nogas nayi cakkitinoɗi hanki ɗi ko 950 e yimɓe jeeɗiɗo kolkisa e nder holkiso heɗon ko yimɓe ɗiɗo tan tawa ene piɗa mboros coronavirus on testima tigui corona ene yaari ɓawo no fewi ne yatiri caggal no fewi e nder leydi Mali e nder ɓe cellano ɓe kadi nogas en jeenoyo kefti cellal men ha no hannirta ni neɗɗo goto hawre ladiala yimɓe 10 noon ñalawma hande o wonduɓe coronavirus ene tawe tigui taw ko antirɓe nder cuuɗi cafriɗi leydi Mali hen joyno tampi sanne ma ballitede banggue fofango leydi Mali kadi ne jogui 119 wonɓe wonduɓe coronavirus ɓen noon musaka no fewi tawate ko nder galleji men woni tigui wiyete suivi à domicile leydi Mali ne yaara ñalawma hande o 19,997 fiɗaɓe mborosa coronavirus e nder ɓen noon hen ujunnaji 9,997 keftino cellal mumen ha no hannirta ni 919 ɗum wonno ko hawre ladiala e ñalawma hande o kadi ene jogui 919 neɗɗo joñaɗo falɓe holkiso men tumaɓe kay walla memodirnoɓe wonduɓe rafi one paadi tigui holkiso men kabaruji men ɗemgal pular koto leydi Nigéria paaɗen fedde seɓɓitiɗe tawa kadi ko habdide fedde Boko Haram witeɓe tigui witeɓe état islamique dans l'Afrique de l'Ouest ɓe baddino perɓodiral tigui hakkude mabɓe e Boko Haram e saaha kay moɓe juuki fedde mawɗo fedde Boko Haram kono wona Aboubacry Shikawi ko ɗon tigui Aboubacry Shikawi fettini fensire mum bombo heno wasi fittanu makko hollirama noon laabi kewɗi noon ene holliri wonde Aboubacry Shikawi yalti aduna caggal ɗum o feeña omo wuuri e oɗo saaha joni noon ndeɗo fedde witede état islamique dans le grand Sahara dans l'Afrique de l'Ouest ɓe kolliri tigui wonde Aboubacry Shikawi yalti aduna taw ko bartiɗo ɗum noon kay e oɗo saaha joni hollirama fodde laabi joyyi omo wiya Aboubacry Shikawi fodde laabi joyyi ne wiya yalti aduna omo feeña omo wuuri omo hiisi e oɗo saaha joni hakkillaji kala ene keedi kay mataw ko jaltuɗo aduna ha joni ko leydi Nigéria keddoɗen ñande alkamisa ɓennuɗo ɗo janggo musgo waɗi taw ko janggo wuyɓe dabeje woni koniyankoɓe ɓe jani tigui e nder guure kewɗe tawteɗo tere o ɓaƴƴo hirnangue leydi Nigéria tawi ko guure taweteɗe e nder état mo biteɗo état mo
be bila noon bila mayɓe ɓe noon holliram ɓiya mayɓe o kollirno tigu capanɗe jeegom e jeegom neɗɗo wasno hen fittade mum kono ñalawma hande o kadi bila o monti no fewi ngabbi no fewi saabu ñalawma hande o hollirama tigui ko wasi hen pittade men ko capanɗe jeetati e jeetati neɗɗo ɗum woni ko wasi hen pittade men ko guure jeetati noon e nder district mo danko ko ɗen guure goni jaɗanoɓe mbari yimɓe ha bayno leydi ɓe jaade kadi en nayyi mumen e baali mumen ko leydi Gabon paɗen to leydi Gabon noon Eugène Bao ko Eugène Ba ko noɗo maire Libreville Gabon o waɗi démissionné noon ha laaɓi guila ñande goho lewru corse gonɗen ɗu ɗum noon ko caggal kay tumede ko fati e mbuñade dirkingol koppareje e oɗo saaha joni kanko siftinde on noon kanko oɗo biteɗo Eugène Ba ko kañum woni maire ɗiɗaɓo Libreville Gabon démissionde kay e nder hitande wotere kabruji meɗen kabruji men ha joni kabruji men ɗemgal pular to jento Darfour ɗon ene tawe nder Afrique e nder Soudan noon hollirama to Darfour noon ko kare leñam leƴƴe mago waɗi toon hare leñam leƴƴe mago noon hakkude aɓeɗo arabeɓe witeɓe Tay Safa wondude e ɓen ɓe gona arabeɓe witeɓe witeɓe falata garmi gara musi no fewi fodde 50 e jeegomo neɗɗo wasi hen fittande mum hollirama kadi saabi garmi gara ko bone leydi woni ɗum tigui saabi garmi gara ha ɓeɗo yimɓe foof mbasi hen pittade men siftinde on kadi e lewru avril maynon ndu 151 neɗɗo waranoma e nder falde e nder Darfour tawa ko ummi tawa kadi ko e nder falde to nokku to wiyete El Zeynar ɓen noon ko yimɓe wuuro ngo umminoɓe ɗon yidde yaade en ville ko ɓen tigui pottino e pelle joguitiɓe jooɓi pittali men kabruji men joolam jaɓeri koto Pakistan paɗen tana musto waɗi to Pakistan ko train ngaji ɗi ko train goto kañum waɗi déraillé woni woppi lawol mum o yani kadi e train goɗɗo hollirama noon bilan provisoire mo puɗɗiɗen heɓde ko bilan provisoire mo puɗɗiɗen heɓde noon hollirama tigui fodde 49 neɗɗo ko fuɗɗi yitede hen ne wasi fittade mum yimɓe hewɓe kadi mayɓe ko ɗon koɓe yitede ɗum noon ko bilan provisoire ne huula tigui ma mayɓe ɓe ɓeydo accident o noon waɗi ko altine hande jeeɗiɗi lewru korto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho waɗi koto worgo leydi ndi ha joni kabruji men e ɗemgal pular to leydi Russie paɗene Dimitri Gulkov noon ko mennoɗo wonde député e nder leydi he ko lundiyanke mawɗo no fewi lundiyanke Vladimir Poutine hoojo leydi ndi hollirama tigui oɗo saaha joni o furtima o dogui o natoyi o moltoyima to leydi Ukraine ɗum noon ko caggal kayde police nangunomo waktuji seeɗa goppitimo e oɗo saaha joni wonnoon ɓoyata ko fati e sumgoji taw ko sumgoji sarɗiyeji leydi ndi e oɗo saaha joni lundiyankoɓe Vladimir Poutine nekkuli tigui guila wadde ko justice fawa mumen juuɗe ko ɗum saabi noon kanko heeɓi mosel wawi sortade leydi ndi e oɗo saaha joni o moltoyima to leydi Ukraine ko to leydi Chine paade noon e to leydi Chine noon sagata gorko goto joguitiɗo labbi mum yoɓima pittali yimɓe joyyi o barmini kadi fodde 15 neɗɗo e nder wuuro tawtengo to funnague leydi ndi suwa noon labde sababu holko addimo waɗa ngallo baɗala tan o waɗi ko ñande asata ɓennuɗo o to wuuro witengo Ankinga tawatengo e ujunere temedere kilométre hakkude mum to Pekin lamorgo leydi ndi koto leydi Yemen paɗen to leydi Yemen ko 14 neɗɗo taw kadi koye 14 neɗɗo mbasi pittali men e bombardement baɗaɗo tawa on bombardement noon waɗa tigui koye station essence goto sara station essence goto ɓe gonno kamɓe foof ɓe mbasi hen pittali mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.